Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande ade men jangude gaddan resto gaynen jokken jangi. Ene wayno ko ndeɗo windande jangano, ɗo woni windande nde mbawirɗa dendangal ko jangete e ba. A jangino bajor on adi bangema nyamu nani do woni bajor jangete do non ko so adima ene wiye jibru ba akune bindol jibru ba sara bindol bajor serndima ala mondi hay goto bajor gasi do woni tongolgol wotan ko jubru ba so adima hakkunde wodi ko ba jordo so wattidima e bindol walla serlima e bindol do woni ba mawdo do woni ba tokos do tan jangata ngaldo alos diggi a serti e majjere ba bange qur'an arab e ba mo bange kular yonon jokken ay joni noon en garti kadi e alluwal he hande eɗen janga ndeɗo harfere wootere ndene ene wiye juburta kon ɗo so wayini ko ta jorɗo mbiyata ɗum ta jorɗo ta jorɗo joni noon goɗɗo mbaɗata ndani yene daroɗo gadda goɗɗo ɗakko sara ɗo waɗa ni ara ha ɗo haɗa ɗo kadi goɗɗo ɗakko sara ɗo ɓooɗa ara ha ɗo dartuɗa goɗɗo ara ɗo fawama ɗo gasi a serti hen on saha tan jaha gadduya toɓɓe ɗe toɓɓa hen toɓɓe ɗe ay oɗo no wayini ko ɗum jangintuma toɓɓe ɗe ko ni toɓɓorto wadde ko toɓɓere dow keɓirta ta jorɗo o tan keɓata ta jorɗo ɗo noon ko so adima e bindol yowani wiye jubur mbiya ta ay ta yalti hen hakkunde bindol jubur mbiya ta ay ta yalti hen ɗone inde nde wonta ta jorɗo ta jorɗo ayomoni o arti e lasli he wadde oɗo e o nandata inde oɗo e o nanda inde ay ɗo kadi ko ta mbiya jorɗo gasi wadde ko jangete e ta e hewde ko ɗo tan haaɗi hankadi ɗo so ɗiggi ko jangete e ta to bange qur'an arab a wawi ɗum hankadi a yalti e majjere ko jangete e ta ko ɗo noon ko tongol muɗum wotanko ko jubur ta walla ta jorɗo gasi so adima hakkunde nandi inde juburta so wattinima e bindol walla serndima nandi inde ta jorɗo nden ɗo so ɗiggi tan hankadi a yalti e majjere wiyetende tande hankadi kako winda hen a jangani ɗo woni ɗiggani kularne so ari wutan ko oɗo ta baɗo ni walla ta baɗo ni ari erdi ɗo tan jangete e ta pular e hewde mawɗo ɗo haaɗi ta tokoso ko ɗo haaɗi wadde a faami juburta
kota ta jodo kota os niggiyan gadi a serti e deda majiri qur'ano to hales ko jangata e tobbeta ko nipudi jubuta tan ta jordo jubuta ta jordo nanata jubuta ta jordo ko sahanon janguya ton ko wiyete ta sagi wadani hagasa tobbo do mudum ay ko ta bida ta ya sagiru wonoko ha sagiru so wadi ni tan bolo ko ha sagiru tobbe de fawen wiyata sagiru o ko sag ha he sagiru o ko ta wonoko ta wiyete ko ta heje ko jangote ta ko su gasi ma tawi o do ta wadde sai o ganda ko ta wondo a fami ta ta o ta nan ton o ko ha sagi wiyete ha sagi o ko nan zero ni ko wana zero nani fami don de ay yettu non kudol ma e karne ma binda bañira wasa hewde jangen dum wasa tampinde en wala ni ngatta jangi tula jangin ko do woni ta jordo ari ardi do badani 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 on saha dum do wese ta jordo jangete do o goto joni non tobbere tobbere do nganta tobbe didde kanjum be ta ta de biete do non ko ta jordo de biete do so wayini joni non do do ene wiye jubur ta ay jubur ya ta ko jubur ta jubur ta mattani mattani jubur ta daka andi so adima jubur ta hakkunde bindul jubur ta inende ko wotere do non ene wiye ta jordo ta jordo do ene wiye ta jordo nyangel jubur ta jubur ta ta jordo ta jordo bamtu jangen jubur ta jubur ta ta jordo ta jordo bamtu jubrta so adima no ni wiyete kadi ko ni windirte hakkunde bindol jubrta ko ni windirte hakkunde o ni wayta jordo so wodi ko sinnondiri wattidima e bindol ni windirte alama wondi hay goto serindo nanda e gadido ta jordo nani dum do janguda hande mbasa woddi haddille ma o janga do digga certa e majjerata hankadi a andi juburta e ta jordo do non ko tongol mum wodi ko juburta wodi ko ta jordo so adima e hakkunde ene wiye juburta so wattidima e bindol walla sirdima e bindol ene wiyata jorro ari yardi do woni tungul maada to bange juburta ta jorro do non ko ha ganda hularne hewani o goto jangata ta walla o do ta gasi o do woni ta mawdo
o do woni ta tokoso o jangate eta gasi o wonta mawdo o wonta tokoso hankadi ko jangate eta fuf e hewde to qur'ana to arab to kular agayna sirki hankadi to tan bawata hankadi jangde ma wona jangde yawde ba sa yaltrodo o to wi ada wada ka wawa ta ko ekko gonda taw ekko goso timmi tan andu dendanga ko jangete a jangi ko gotel gotel njaraten mbasen heppude heñade jangde ala heñare seede diggudo buri ko heewi ko diggani ko min non jinn ko jangol digga mbawon en joddaki do gotel do so diggi hankadi a yalti e majjere juburta ta jor a yalti e majjere ta kular mawdo ta protocol jono yettu kudol ma e karnema mbanyirda janga diddo a holaki horema yew bawdo bakkoda sara makko o holluma hanja lawo yo Allah wallu kadi yo Allah new yo Allah den a dañani taggitowom noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara caggitoɗa a sagga ɗum jinni walla keso jiɗɗo nadde e galle he jangde he bisimilla makko ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya jiɗɗo o noon ko temedde nde gaddata bindoɗa naata kaloru maydu temedde ma nayi gaddata ɗi foti wona politique ko jangde adduma aɗa janga ene welma ko ni mbiyaɗa a yiɗa noon anje jawdi ma waɗe posma a yiɗa jawdi ma anjeyi waɗe posma ala ko mbawi ma kon sa filti aɗa janga noon kam addu temedde ma nayi so orage mone so weew ostrevenu mona gara nelda yetto waɗe kees towaɗama jarama jokke golle ɗi beltinimi ngala hen wassalam musidɗo moon giɗo moon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.